bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe amtuɓe yebde ayawo mon haɓrirde Pindi TV caggal yettude guena gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katukange gandaɗo mawɗo jikko ɓurnaɗo windere ka rasulu sallllahu alayhi wa sallam kono tan en jetti nene e baba ko noon en jetti galleji diine gondi e nder leydi Sénégal kala galle cheikh Oumarul Foutiyou Tall galle alhaji Malick Sy galle cheikh Ahmadou Bamba galle Maulana cheikh Ibrahim Limamullahi Yoff Boukounta nana Ndiassane kono en gaccani galle alhaji Mamadou Saydou Ba Madina Gounass bandiraɓe en garti e yewtere men wiyetede holmbo woni an e nder lewru korko teddundu kono tan hande noon ko ñalawma e nder ñalawmaji malla mbiyen jamma e nder jammaji wonɓe jamma kono wonɓe ñalawma eɗen bismiɗo mo bisminoɗen dewɗo e ayawa mon haɓrirde Pindi TV rewi hen refti hen nde tawno kala ko wona gonga ko gonga tan ɓuuri nde tawno bandiraɓe mbi so neɗɗo rewe hunde refte hunde wonko reftini ɗum hen ceerno Kalidou gorko mbo kasga ganda joɗɗo gandal dewɗo e ayawa haɓrirde Pindi TV haalani hen julɓe kala ko naftata ɗumen o nafi julɓe no feewi bandiraɓe hewɓe noddi ujunnaji ko noddi wonde ceerno Kalidou ganda nonɗuɗo jeeyaɗo wuuro men kasga mbo Allah joɗɗini hande ɗo wiyete Guédiawaye e marché biyeteɗo Fijmiij hande noon ayawa haɓrirde moon Pindi TV ummima toon to maris to arde ɗo e galle o mo ganduɗa ko ceerno Kalidou ma en kalde makko ko fewti e ko wiyete ko sappo gadani korko sappo ɗimmi korko sappo battani korko kono tan ma en namnomo ko fewte ko wiyete ko mudduji ma en namnomo kadine ko joljole ɗum noon foof ma en namnomo woni omo ganduɗa ko ceerno Kalidou Ndiaye eɗen kuccidiri makko en batta sona tottudembo o salmodira yeɓoɓe ayawa haɓrirde Pindi TV bandiraɓe saago Allah saago moon eɗen totta ceerno Kalidou Ndiaye auzubillahi mina sheyɗani rajim bisimillahi rahmani rahim rabbi sarh li sadri wa yassir li amri wa halul ugdatan min lisani yafqahu qawli ba modi mi salminima mi salmini dendagal yeɓoɓe ayawo Pindi TV gorko e debbo suka e mawɗo mi salmini mon foof inde mum yettode mum mi waɗi ɗum ziyar mi yafnima ɗum e lewru men lewru teddundu lewru korka mi wima bisimilla mbani mi ari on gari yiidemi mi notima on e noddago mango bisimilla ɗum noon ceerno Kalidou Ndiaye en batta so wona natonen golle gonɗen koye nder lewru korka sappo korka gadani ɓuuri mum eyyi ba modi aɗa andi lewru ko balɗe capantati ko ardi ko foof nduɗo lewru ko lewru teddundu sa rutima caggal seeɗa haade ma arde sappoji ɗi ko lewru teddundu ndu Allah teddini e nder dendagal hitande nde lebbi ɗi foof ene jeeya e mayru kayru ɓuuri teddude e dendagal lebbi ɗi foof holko tagui ndu teddude e holko ndu teddiri ɓe mbi ko dilli foof mata ko dillini ɗum ko ɓuuri hewde doole e lewru korka ko hen alqouranul karima jippi e deftere nde ganduɗa ko deftere teddude addande aduna he ha aduna o gas ko kayre tan woni deftere nde ganduɗa ala arore dow mayre kadi ko kayre woni dendagal tubnorgal den johli l'islamu e nder aduna deftere alquran noon so jippima e lewru ndu alay saago ndu teddat nde wonno deftere nde ko teddude e jomiraɗo subahanahu wa taala o farle men korka are alqurana ɗo wiyata ya ayyuhallazina ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna to suratul baqara dendagal onon julɓe farlama mon korka ko ganduɗa ko balɗe capanɗe tati walla balɗe nogas e jeenayyi ene jeeya e sarɗiji mum tongade e gueɗe ɗeɗo ɗe keɓerɗen haalde ɗo wasde ñamde e yarde kono tan wona ɗum tan woni korka nden noon Allah farle men korka ka ene jogui ko ganduɗa ko rewna hen ko heewi e nder lewru ndu no wayi teddude ni balɗe nogas jeenayyi mbiɗen e balɗe capantati fecci e pecce tati sappo gadani ɗi kanko jomiraɗo subahanahu wa taala o waɗi hen yurmede makko manam e sappo gadani ɗi dendagal yurmede Allah
ene jippo e nder sappo gadani hen waɗi hen yurmede heerinde hubtidinde ga heerinde ga wonande mo Allah fodi e yurmede he yani yurmede ko hubtidinde kono ɓuri wawde dañjede kadi ko korɗo e nder lewru he sappo hakkundere ɗe jomiraɗo subhanahu wa taala o waɗi hen yani yaafede dendagal bakkatuji aɗa andi innama ade ko bakkatuji ɓoli guila subaka ha hiira ganduɗa tan ko aɗa wuuri aɗa yaaha aɗa foofa kono a wawa rentanade bakkatuji gonɗi aduna ene cewa ene ɓuttiɗa o waɗi hen yaafede bakkatuji dendagal bakkatuji neɗɗo so tawi yaafnima e nder sappo hakkude ɗi Allah yaafo ɗum so imsinima hen Allah yaafo ɗum so juuli hen e so rewi hen Allah yaafo ɗum ko ɗum woni pecce ɗiɗi garwanire ɗe peccere sakkitine nde ono sappo cakkitiɗi ɗi jomiraɗo subhanahu wa taala o wi mami rimɗin on gaga jeygol manam mami dandu on e jeygol dammuɗe aljannaji jeeɗiɗi ɗi foof uddite jeyli ɗi foof dammuɗe mumen udde Allah rimɗina yimɓeɓe to banggue jeygol koni pecce tati ɗe peccori e dendagal lewru he ene heewi noon ko woni hen ha yeeso tan garten hen kono kam sa capantati lewru ɗi ko ni pecce ɗe peccori sappo gadani ɗi ko yurmede sappo hakkudeji ɗi ko yaafede sappo cakkitti ɗi ko rimɗinede dandede e jeygol nannede aljanna donc en gandi lewru korka ko ɓural ɓolal woni hen ko moƴƴere mawde woni hen ko dewe Allah mawɗe mbatte hen nde wonno korka ne teddi mi haali nane ene jeeya eko ɓuri teddinde ɗum alquranul karim deftere nde ko hen jippina ɗum noon so deftere alquranul karim jippima hen alay sago lewru ndu teddat ndu kayru teddu Allah teddini ndu teddi ndu ɓuri lebbi ɗi fof teddude eyyi bamodi ko ɗum noon ko noon ceerno men ceerno Kalidou Ndiaye min paami a are sappo gadiɗi ɗi e sappo ɗimmi ɗi e sappo cakkatiɗi ɗi kono korko sen paami ɗum hol parloɗo ɗum ko Allah walla ko nelaɗo korka farle men ɗum ko jomiraɗo subhanahu wa taala o mi haalnima nane mbimi ya ayyuhallazina amanu kutiba aleykum siyamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaqun ya ayyuhallazina amanu e hey mon julɓe mi farle mon korka ka ganduɗa ko balɗe capantati e nder hitande he lewru ndu hertina waɗa farla e men korka ka ganduɗa koye nder balɗe capantati walla e balɗe nogas jeenayyi ɗe ko yimɓeɓe yo tongo e ko Allah haɗi ɗumen ko yani sa ƴeewi sa faami lewru korka ene hawni no feewi so wona lewru korka ene jogui ko ganduɗa ɗum ɗo ene daganima ñamde harmane ma yarde kosam harmane ma kono so lewru korka ari harme ma tuggude fajiri ha nangue fuura ha nangue fuɗa ha nangue muta wiyata noon donc gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ene karmunoɓe ma ɗen kadi karme ma tan ɗen kam ko karme tan mutlaqan kono kadi gueɗe daguinnoɗeme ɗe ɗen kadi karme ma e nder lewru korka he sa joni ñamde e yarde ene daganima yarde kosam yarde araye ñamde mburu ñamde maaro foof ne daganima kono noon o dotti ɗum o wi on tongoɗe dendagal ñamduji daganinoɗe on ɗi foof wata memeedi ɓaade kay oɗon e nder lewru korka gila tuggandema fajiri ha wiyanma e mutirɗe nangue so tawi nangue muti dottode nde kadi ko ɗon haaɗi kadi daganinmama ñamde kadi ko dagananima ñamde ko a faami eyyi ko noon sifori ko Allah farle men korka ka ganduɗa ko lewru teddundu ɗum noon ceerno Kalidou Ndiaye mbo wi korko miijo mudduji e muddu wiyama soko tawi neɗɗo waɗani ɗum korko mum wawa sellude ɗum ɗon gartanamen e mudduji ɗi e holno ciforto muddu holno yaltirata e hol poɗɗo yaltinde e holmo fotani yaltinde eyyi muddu farle men ɗum muddu wiyete zakatul fidri farata ha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam o wi zakatul fidri sunnatun wajibatun ala ayana nasi
li qawli ibnu umar radiallahu anhuma farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitri min ramadan. Zakatul fitri noon way kono asakal enen mbiyata asakal muddu hoore. Asakal muddu hoore ko sadak kono noon jiida e sadakuji keddiɗi ɗi. Manam ko foti yaltinede kono yaltinta ɗum ko tongiɗo e lewru korka. Manam kornoɗo korka mum ha korka gasi ko on foti yaltinde sadak asakal muddu hoore tawa ko ganduɗa ko kellifaɗo. Aɗa andi horata so wona kellifaɗo ko on farla e mum korka, ko on kadi farla e mum yo yaltin asakal muddu hoore. Ko rasul sallallahu alaihi wasallam noon farle men nde wonno rasul sallallahu alaihi wasallam ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo leñol makko, jiɗanɗo ɗum moƴƴere, kiranowo ɗum, daraniɗo ɗum, sinno ko sago makko leñol ngol fof yo won e moƴƴere leñol ngol fof e fa aljanna. Ko ɗum tagi toujours omo ƴeewa ko ganduɗa dendagal golleji men ko timmitinta ɗum ko moƴƴinta ɗum. Yani aɗa wawi horde lewru korka ha timma balɗe 3 kono tawa aɗa jogui ŋakkede seeɗa to banggue bakkatuji. Yani a wawa humnude sarɗeji ɗi foof. Aɗa andi korka wona wasa yarde tan e wasa ñamde. Mbiyeɗa ko sa hoori hunuko ma yo hoor, yitere ma yo hoor, koyɗe ma yo koor, jungo ma yo hoor, ɗemgal ma yo hoor woni hunuko. ɗeɗo terɗe yoɗe tongo. ɗoɗe tongoto ko koyngal ma ko yahanno fof ko boni walla ko jahannoɗa ha jiiya ko boni mbasa yaade. Sa heewi jaali kaɗa jama walla juma, walla sa wawa yaade juma aɗa jangga alqur'ana aɗa juula walla aɗa nafla walla aɗa zicre kaɗa e nder galle ma gona e janggude alqur'an. Alqur'an noon ɓuuri suɓede hen. Sa wawa alqur'ana gona e imsinade walla gona e istighfar walla gona e salatu ala nabi. Joni noon neɗɗo serta e bakkatuji, ka jahowo jamma ñalawma, ka kaalowo, ka jiyowo, aɗa yiiya ko a yiiɗa yiide, yitere ma yiiya ko ganduɗa ɗum ɗo ne addanma bakkat, walla ɗemgal ma taato haala kane addanma bakkat, walla koyngal ma taato haala yaha kone addanma bakkat. E ɗiɗon bakkatuji cewɗi noon sa hoori ha timmi balɗe 3 rasul sallallahu alaihi wasallam farɗe men ya yaltin asakal muddu hoore cakkoɗa ngam timmirinde korka ka. Korka timmi ngam ko bonno hen fof Allah heɓɓitonoma ɗum, sadaka o heɓɓitonoma ɗum. Won anduɓe ni mbi so yimɓe koori korka arata ko ha dow asaman haɗa ɗon timmitinta ɗum ko muddu o. Donc muddu o wona sara e nder korka, wona sara e nder dendagal kellifaɗo poɗɗo yaltinde muddu en foti. ɗo joni ceerno Kalidou gartaten koye fannu mo ganduɗa ko muddu hoore o. So tawi kalis hol qimoɗen ɗum, so tawi kadi ko no wiyete ni ko maara walla gawri holton qimate? Andi muddu hoore asli o ƴewata ko aɗa andi l'islam ko asli jogui. Aduna yahat kene waylo ne yaha kono noon asli o wata yejjita asli o ko gawri ndemetenedi e temps Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eɓe jaltintuno gawri, eɓe jaltintuno tamareje, eɓe jaltintuno dendagal leƴƴi gawri kewɗi façon ngaji leƴƴi gawri. Joni noon ha joni gawri ne woodi, maaro en, suuna en, ɗin gaweje foof ene yaltine. Kono noon aduna o kadi ne yaha joni ha ganduɗa gawri ene woodi, maaro ne woodi, gaweje men ɗe joguiɗen ɗe ne jaltine, ko ɗum kam woni asli o. Kono noon tongaka tan e gawri, sabu wiya asakal muddu hoore zakatul fitr min ramadan sa'un min at-tamr aw sa'un min as-sa'ir ala abdi wal hurri wal zakar wal unsa wal saghir wal kabir. Manam kellifaɗo fof foti ɗum yaltinde, foti ko dimo, foti ko dimajo, foti ko debbo, foti ko gorko, foti ko mawɗo, foti ko cukalel. Joni noon ƴeewete koko ɓuuri wuurede ko asli o rasul sallallahu alaihi wasallam farle men koko ɓuuri wuurede ko eɓe jaltin ɗum. Nde wonno e zamanu makko ko ɗum ɓurno wuurede, ko gawri ɓurno wuurede, kalis hewano nden hayso no woodi hewano. Joni noon ko ɓuuri wuurede ko ɗum woni asli o. Kono noon asli mo ɓuuri wuurede o fof ha joni konngol ngol ko ɗon tan ngol heddi, ngol dirtani. Ha joni zamanu garɗo fof koko ɓuuri wuurede tan. Won famirɓe ɗum dani,
won kadi ɓe paamirani ɗum dani mbiyatma tan ko ɓaade o wino koko ɓuuri wuurede ko te nden ko gawri ɓuuri wuurede ha joni tan koye gawri tan keddi aɗa andi jaafoɗa sariya ene heewi tawillaji manam ne heewi version ngaji no pamirta goto fof e version mum eyyi nde wonno kono noon min kam minen min jaggi koko ɓuuri wuurede fof ko ɗum tan yaltinte eyyi ko ɓuuri wuurede fof e zamanu fof zamanu nden ko gawri ɓurno wuurede ko ɗum tagui ɓe jaltina gawri ha joni kadi won yaltinoɓe gawri ha joni kadi aɗa wawi yaltinde gawri kono kam ni joni ko ɓuuri wuurede hande eɗen gandi ko kalis ɓuuri wuurede tawi en kaldat gonga kalis ɓuuri wuurede saabu ɗum joni ƴewata ko sa totti neɗɗo kiloji 2 maaro walla kiloji 2 gawri aɗa andi asakal muddu hoore wonko tagui ɗum yaltude hunde foof ne jogui sens mum ne jogui ko wiyete hikma o ko ñande julde nde an gala o an joguiɗo o bawɗo sodde guertode ma walla bawɗo sodde dammol ma mbara o wonma fotani doole mo ganduɗa ala ɗum ene wawi yaaha yaloyo walla ñaagoyo rasul sallallahu alayhi wa sallam noon ko jurumdero ko cuurowo hay goto yiiɗa suurto ñane hen hay goto fotani yaade ene yaloyo ƴewta tan koye hoorema ñantoɗa ha jooɗa galle ma hay hunde mankani aɗa jogui foof ma koltuma e foof ma joni oɗo ala hay hunde daro damal galle ma ne yaloma an ɗum ko gacce joni noon ko ɗum tagui ɗum ko ɗum woni hikma asakal muddu hoore o a jarama ceerno Kalidou Ndiaye wonano saago hojomaji alo eyyi bammodi kongolam cakkitingol tan foti yaltinede ko kiloji 2 eyyi foti yaltinede ko avant julde nde ñalawma goto avant yimɓe juuloyde yataw a yaltini a totti ɗum mo ganduɗa ko fotɓe tottede ɓe noon ko innama sadaqatu no Allah wirno ni tan fotɓe tottede ɓe ko ɓen tottete asakal muddu hoore ko kiloji 2 yaltinte totta ɗum fotɓe tottede ɓe jaltinta noon ko ñande lewru yiya jamma mum walla avant yimɓe yaade fummirgal ko nden yaltinte eyyi mi salmini on mi juurima on ko yiiɗi haalede ko ne heewi kono noon ene faaɗi seeɗa tan on jarama ɗum noon en jetti ceerno Kalidou Ndiaye gam jaltal men arde ɗo e fiijmiij marche gonɗo ɗo e Guédiawaye kono en jetti ceerno toon ɗo karallagal to ko bani men debbo e miñumen omo ganduɗa ko Thiat Walo woni omo ganduɗa ko Ndeye Fatou ɗum noon bandiraɓe yeɓoɓe Ayawo Habredde Pindi TV Allah jarama on jarama wonani en kadi ne beelammo no fewi haza wa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno Kalidou Ndiaye Allah jarama